Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti e windere men ɗimmire. Hande ko oɗo ba jangata e oɗo kef jangata e oɗo ara tati pet haɗi. A andi ko wete ba hankadi ngara mbaɗa daniyenne kala ko wayni e ba mi anda ba ko limata, mi anda ba firi ko ɗiɗi nani, mi andoro ndeke jubru ba tan woodi e ba jorɗo ari ardi ko ɗo ba haaɗi. So adima jubru ba hakkunde bindol jubru ba sara bindol ba jorɗo, Allah serindo ba jorɗo fof so rendi yalta e ɗiɗi. Ngarna kef, kefne nani a jangino kef ganda kef ko limata e limore. Ayi kef nani ɗiɗi nani, ayi ɗiɗi firata paɗa hen zéro o keɓa nogas. Kef kañum ni tan wayata so adima hakkunde en sara en yaltani ɗo kef tan wiyete. Arani nani ko jangete ara nani ganda limore mum no foti, sa namdama ɗum taw annatama mbiya ko ɗiɗi firata mbaɗa hen zéro, zéro goɗɗo to rendi wona temedde ɗiɗi. Mi anda ara kañumne ko goto tan woodi so adima hakkunde bindol sara bindol ara waylatako ne fira ɗiɗi, temen ɗiɗi firata, temen ɗiɗi firata. Ɗum addi noon ɗo araɗo ɗiɗi nani, ayi temedde ɗiɗi nani, ay nogas nani, ay nogas nani, ɗiɗi nani. Ay saɗa winda adoro bange ma ñaamo faya bange ma nano, saɗa winda noon limore nde adoro bange ma nano faya bange ma ñaamo. Ɗo ko ba ka bakarun jangirte tongan ma haala ka wadde mi anda kala ñiɗo ba jorɗo ɗiɗi firata, mi anda kef nogas firata, mi anda ara temedde ɗiɗi firata. Joni noon so mi fayi haaduɓe limore mi adoro ga. Ayi ayi ayde wona yi, ayde nani, ayi ƴetta oɗo mbaɗa ni ɗo ngara ha ɗo ngabba ngara ɗo timmina ɗo wadde ko ɗo woni temedde ɗiɗi woni ara, ko ɗo woni kef nogas, kef nani nogas nani, ko ɗiɗi ko ba kode ba nani ɗiɗi ari ardi. Ɗum namtano no wiye temedde ɗiɗi e nogas e ɗiɗi. Ayi ɗo woni ba o, ɗo woni kefo, woni ara o indira bakarun. Mo jangunoɗa o ko goo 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 goo, ujunere temedere sappo e goo innira
allifo ko a, yaawo woni 10, ay kaafo ujunere, ay kaafo ujunere, ay shiino, ay shiino ujunere. woni wiya allifo woni alif nani, yaa nani, kaaf nani, shiin nani, innira ujunere, temedere, 101. gaane wiya bakarun, baawo ɗiɗi, keefo nogas, arawo ɗiɗi. wadde saɗa janga ɗum, saɗa winda adoro bange ma ñaamo faya nano. limore nde ummorto ko bange nano faya ñaamo. wadde mbiya temeɗɗe ɗiɗi e nogas e ɗiɗi. wadde paama kala jimi baa ko ɗiɗi, kala jimi keef nogas, kala jimi ara temeɗɗe ɗiɗi. hankadi mi tonga ɗum e bakarun, bakarun. baa ne foti mi wiya ɗiɗi, keef ne foti nogas, ara ne foti temeɗɗe ɗiɗi. hankadi inɗe Allah janggueteɗe ɗe hankadi ma andan hoorema no limirte. sa fayi wirdude ganda kala limore tonga ɗum e konngol, binda ɗum, tonga ɗum, birda ɗum, wona. wadde a andi hen kadi limore nde ne ɓalloma. ƴettu kuɗol ma e karne ma, mbañotoɗa jangga ɗigga, windanema ɗimmere nanɗon, ɗimmere nanɗon. sa saggi aɗonki yaade noddu 00221 77 906 14 81, mbaɗa yaya, mbaɗa li, jiya WhatsApp o, ngara caggitoɗa saggere ma. a sagga ɗum jinmi. yo Allah wallu, kadi yo Allah newnu, kadi yo Allah reen, kadi yo Allah won gollidira bawal. ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah, Yaya Ly, Kola Sénégal. alhamdulillahi bil alamin. walla an jiɗɗo yontodirde e jangde golle, ngara kalanɗa serɗiji ɗi, ɗi beelima ngara janggen, ɗi beelanima dokka min dokka. wassalam.